Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade en mbayri janngude koye wona e sagoji meɗen kono Allah walli en kam ko jangguete dañama moftoyama to YouTube to mi wino goto kala e mon yo waɗ abonné wonande janngowo o sa naati tan e bindanɗe he garoje e maɗa ɗe sa fi hen tan lawol gotel mo lees o nawma toon ma yi YouTube o on saaha banggue ma ñaamo a yiɗon bindol boɗewol ne winda hen abonné piya hen tan wona a naati e nder golle he kala ko wonno toon jiiya ɗum ha yetti ñalawma cakkiri jangguede o ko ɗum woni ko waɗira nde wonno eɗen jangguinanno on saaha ɗum wedde woɓɓe namdo en ɗum donc andude heedi ɗum saabi joni battirɗen dani beela hisa kako jangguina moftoye toon sa yi tawa ɗum toon taw portable ma ngal hisat nde wonno YouTube o sa dañimo portable ma ngal ma hoytu so waɗama portable teddat ɗum saabi battiranmo on dani ha mbawon janngude taw kala hen audio garɗo toon woni toon kala nde jiɗɗa jaaha toon ƴetta gadiɗo o jangga on so ɗiggi ƴetta dewɗo hen o jangga limtoma ha timma ha ɗigga aɗa winda aɗa jangga so gasi ƴetta ko waɗano allukulal kala gotel to so adima hakkude sara so seridima ƴetta ɗum aɗa jangga ɗum par gotal gotal ha ɗum gasa so gasi garana masɗe ma ƴetta gotal gotal haɗe gasa so gasi tan kako windoya tampintama annatama on paami ɗon ko ɗum woni saabi waɗirada noon wadde jeehe mbaɗe abonné mi yi toon heewɓe noon fuɗɗima dañi kam temedde ɗiɗi pawɗe seeɗa kono en ɓuuri ɗon enen fof sen dendi en ɓuuri ɗon ɗum gandiranmi eɗen jiiɗi janngude so woddirama noon en jiyani janngoɓe ene an jangguinowo so wiyama YouTube heewata en donki yiide yimɓe naatoɓe nafano kala pinɗen jiihen sappo naata nogas naata temedere naata eyyi ɗum woni softina janggowo jangguinowo softina janggoɓe ɓe eɓe jiiya ɓeydo jangguinowo wiya kadi janggoɗo ɓeydo o softa jangguingol ngol ɗum ne walla jangguingol kono so jangguinowo yi ene usto ɓiɓinen en gusto amnet jangguinowo kono jangguinowo so yi janggoɓe ne ɓeydo tan softinanmo wadde min mbi on jeehe mbaɗoy abonné ko woni toon ko nantoon moftani on kala nde garɗa hayso portable ma majji tan majjirtama an ɗum saabi mbaɗama on noon yo Allah wallu yo Allah newnu inchallahu min garto e jangde he o saaha noon nde yontere en janggata hatta noon ƴetteten alluji moon oɗon piito oɗon jangga oɗon binda nde gayoten so Allah hokki en taweɗe yen tawe taw on ɗiggini weela jokkude yo Allah wallu yo Allah reen ko musidɗo moon giɗo moon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin kala noon mo ganduɗa yi toon ko famani noddu en e 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li keɓa whatsapp men gara cagguɗa ko a saggay noon alhamdulillahi rabbil alamin on jarama, wassalam.